Min pullo. Min pullo. Min pullo limba celol moƴƴa ngari cayboowo. Ɓii arɗo jaalaw satige joom jeyi peccoowo. Juuta saalifaaji daande jaargo galo gegginoowo. Tekka kerlol ɓuddu hoɗo beeli guddinoowo. Min pullo ɓii baylo bonna njamndi tafoowo. Ɓaleeri ndaneeri kaynoowo kaaƴoowo karloowo. Min labbo laana kalmbaan ñeeño ñeñoowo. Walla labbo gorworo peƴƴoowo peccitoowo cehoowo. Min pullo taan cedɗo malaaɗo woni juwoowo. Jaagaraf bijeewo bees farmbaal kiwoowo. Poolɗi peewniteewo poolaa mbeñu ganna jimoowo. Yooɗa yaaru, yooɗa yaasin e kala wolde piɗoowo. Min pullo ƴiiƴam gallunke goram demoowo. Cañoowo, demoowo mo woɗɗaaki kala gollal kiroowo. Kosam maa e ɗeɗiyam aan cubballo gawoowo. Mutoowo, juwoowo, lugge beeli guddoowo. Min pullo gawlo taan farba jimoowo. Boolumbal wela daande ceroowo cekkoowo. Daari belɗi ndeysaan leñolam ciftinoowo. Walla kalaace guurɗe hanki e hannde denndinoowo. Min pullo ɓii sakke boɗeeje diidoowo. Ñeeño ñeñoowo sorngo yongo ɗatoowo. Walla jarno min maabo cañoowo. Ma maabo jaawanɗo e maabo suudu paate jimoowo. Min pullo taan bambaaɗo koɗoowo. Gumbala maakari fantan leeɓi belɗi ŋaaccoowo. Min jaawanɗo belɗo konngi pewjoowo. Deenoowo, dentinoowo, galo e ganndo gondoowo. Min pullo iwdi toorooɗo taroowo. Juulnoowo, jannginoowo, duɗe defte piroowo. Min noon ɗi keeri ko mi diwoowo. Nokku diiwa leydi famɗi ko mi jahoowo. Fuuta ɓunndu ferlo e haaso ko mi tiroowo. Ñooro Maasina Fuladu e Fuuta Jalon denndinoowo. Haa Niger, Éthiopie e Adamawa ƴeewoyoowo. Renndinde golle ngol leñol mi eto ñootoowo. Min pullo ɓii fulɓe o aduna belɗo garoowo. Denndinoowo kala ko moƴƴi e leñolam moftoowo. Kala ko boni heen joom tame mawɗo beɗɗoowo. Min noon hoto keñoɗe ko mi garoowo. Enen. Mbiimi, wiimi keɗen. Holko waɗi ni enen? So eɗen njannga, njiggoɗen. So eɗen ndaña, ɗannoɗen. So en ndenndi, kaɓen. Kala ko kaalduɗen, pirten. So wiyaama ɗemngal men, njalen. Mbiyen, "Eh, ko ɗum muynuɗen." Elle en njiyata enen muynuɓe ɗemɗe hono men. Ina njannga ɗe mumen, ko woɗɓe mbaɗi fof njeeɓen. Elle alaa ko mbaawɗen, elle alaa ko ngonɗen. Ina rewe men. So wiyaama ndennden caloɗen, so wiyaama njanngen purƴinen. Ɗemngal men ina soofi en, alaa fof ko ngummaniɗen. No mbaaɗen ni ene weli en, ko ngaameela tan rewi en. haa ndaɗeɗen njebbiliɗen. Daɗaaɓe ngabbaaki ngonɗen, kooni ngare pirten, kooni ngare paamen, aduna hannde njanngen, hoten mbarde koye men. Ɗemngal aadi e pine men, pullo fof ko hono men. Jaɓɗe caliiɗo njiiden, koye laana ngoota ngonɗen. So Pulaar wuuri ko enen, so Pulaar maayi ko enen. Koye yonta ganndal ngonɗen, ɗemɗe mawɗe ine catii en. Kono ko ɗemɗe hono men, liggaaɗe haa mbeli en. Hoto puuynen koye men, ɗemngal men ina sokli en. Janngude e jannginde ndeerɗen, hakke leñol ngol ngitten. Ngare njehen ngabboɗen, wonɓe yeeso padata en. Wondi ni ko ɓe njiɗa ngaren. Peeje maɓɓe mbele eɗen keeda caggal teelen. Hoto puunten koye men. So en janngaani ɗemngal men, hay gooto jannganta en. Jooni holto paaɗen? Ko yonta mbaylaandi ngonɗen. Gannde ɗe fof piren, e defte Pulaar moften. Mbaɗen batuuji ndenden, konnguuji ɗi ngitten, ɗemngal ngal njiɗen. Moni kala ko waawi ngadden, neɗɗo gooto ngonen, ñemmbude woɓɓe ngoppen, pasnoɗen koye men, koye oon sahaa ɓamtotoɗen. Leñol kuurngol hono men, ina foti daña ko mbaɗɗen, hoto aduna o jalde en. Ngati so alaa ko mbaɗɗen, sikke alaa woni koye men. Mamadou Abdoul Seck, feetere jeyngol. Ɗum ɗo winnda ko Mantes-la-Jolie, e leydi Farayse, ñande 18 tataɓiiru, e hitaande 1996. Ɗo e sawtuwol he ko Idriss. Dada Ba, haa jooni eɗen njokka yimmiyanke leñol. Yo Allah yurmo yaafo Abdoulaye Ali Diallo Diallis. Mbiɗen ko ñaw. Ñaw. Mo wiima ñaw huɗiima, mo yiɗan ma neñiima. Ñaw woni hoɗo bonna yata naworaani. Leliiɗo gila e reedu haa e reedu leydi, ko woyi fof on ko humpina. Haani woyde deƴƴaani. Ko ganndunooɗo mbelemma cellal wattindi e tooke ñaw. Holle haɗe meɗde hatte, no wayi muusde fof ko humpiti. Saka heen e mbir jonngo baawnooɗo, hannde peraaɗo jallungol cagataagal. Gaynaani aduna mum, jootte batte mum. Sabbi e hoddirooji maayde suwaa tawo, ene teefondira e najooje sabu caɗeele aduna. So lekki fiindiino wonɓe, ki yoori fiindaani. Alaa ɗo yaanoo wortiima e puɗɗorde mum. Ko heewnoo famɗitiniima e ngeeñal lunge. Ko famɗunoo ɓeydaniima e ngeeñal lunge. Ko weeɓnoo sattiima e ngeeñal lunge. so waawnoode ronkita e ngee ñallunge. Alaa ko yiyata so wonaa ko hollaa. Alaa ko nanata so wonaa ko nannaa. Alaa ko heɓata so wonaa ko rokkaa. O wonti mumanteeri. Hay ndiyam so hemnaaka yarataa. Mo tiimtindi lumbaani miijaaki. Aduna wonaa jinne, kono en nañna. Ngari. So ɗaɗi ngonti buruuti, joomum maaya sellaani. So tiba watti ñaamde cammeeje, nokkoowo ɓooya hattaade. Ko wonnoo safaara koy hannde wonti dabare. So ngari wontude ñaw ɓiɓɓe rewɓe, ngari ubbi neɗɗaagu, ngari yooli ndimaagu, ngari yeeyi heewɓe. Ndaare o ɓiɗɗo debbo mo kinal lella daande tewda. Ngari uurul ayni. Battaaɗo dammuwol daral. Sinka suɗa haa ngari ƴeri. Ƴelliti ndesana kaalisaaji. Ndeereeri heewi nunɗal saɗi. Annebi mbuuru foltiima annebaaɓe fof. E o jamaanu hay gooto majjaani. Jinnaaɓe njinnaama, yoga heen koomtaama. Koynanaaki so wonaa jawkal aduna. Ɓiɓɓe maɓɓe ngonti njeeyguuji, compaama hakkunde jeere alɗuɓe. Haaldetaake so wonaa joom kolɓooji diirooji walla il ilnooji, hay so neɗɗaagu woodaani. Ndimaagu pinal e ganndal ngalaa hiisa e oɗo aduna. Natti holi kaari, wonti hol liggey kaari. So wonaa ɗaminaaɗo alaa heen damal. Jinnaaɗo ƴeew battane to huunƴe ndi koomtoori tan. Aduna ko beelel jeeri. Dañal ñiɓaaki, baasal fuɗaani. Mbaadi ngardi hoto hoomte naannumaa ɗo nimsataa. Ko heɓraaka teddungal, jaggirtaake teddungal. Jawdi aduna fof so renndii ko hakkille ɓuri. Ndimaagu ko golle balle mbarnooɓe nimsaani. Saɗa yiɗana abbo e miijo ɓiye, tawa ko dimo pinɗo mo hakkille mawɗo. Ceerno Njaay Saydu Amadou e sawtu Wali Idris e Daja Ba. En 7 colte, hitaande 2023, ɗo e Toulouse. Goonga, ko kam tan tiiɗni ɓooyni dental. Hoto hul to linto maa ko cuusal. Hoto moj mojñu ŋeerndu dadungal. Ñiŋoore e wiyoore wedde caggal. Joom goonga waylataa jabbal. Ballo maa ko geno joom toowal. Kala ko ɓooyi firtaaki. Goonga no daɗɗi sortaaki. Duusat fenaande ko mo janngo miijaaki. Jogorɗo teeloyde ɗo yeewtinaaki. Ɗo gulaali pooli goonga mo dadaaki. Njiimi ko hettotooɓe pene ɓe njuurnitaaki. Ɗo noppi keewti mbelka ka naftaani, puunti ɗi dawrugol wonɓe paamaani, haɓooɓe mbonondira e ko jaraani, jenngataa tawa goonga joftaani. Hoto mo urñiiɗo haanaani, nimsoyɗo ruttaade woodaani. Hannde ɗo gulaali ndewetee, ɗo joom goonga wirtetee, no jooɓiiɗo fenaande o ndaardetee. Ko haali fof hiñee bonnitee, ɗo ɗo caŋarto jaɓɓatee foɓɓantee, ɗo pene nduusetee cemmbintee. Ɗo duɗe koomte ndowlinaa, ɗe pine e gannde lesɗinaa, goongirante no gaño nanngiraa, kaɗoowo no ɓesngu heñjiraa, potnooɗo ƴeeweede no walliraa, kono fewjetee tan kono o yooliraa. Ngoowka. Ɗo ƴoogatnoomi weytaare, njumpumi baagal cafiimi meere. Ko ɗo ndariima tem e jaakre, mboɗo wondi e fayre, mboɗo teddi ndu cinndaaɗo hayre, teelmi ɗo tijjanooka sooyre. Mboɗo e ka ngonka mbeñiika, guurnooɗo korsa e ngoowka, ɗo haajaande itti ngoodnooka, watti ngoɗka majjanooka. Yeeweende battinde e njolka, ɗo miijooji mbaddimi e kayka, ɓernde hoɗiindi ngoɗka, ɗo ngaannuma no denka, nawaaɗo ɗo anndaaka. Duuɓi e banndum muyyaaka, ɗo bone tumrankaagu daɗaaka, ɗo garɗo newnanaaka. Bayde mo geɗe mum toppitaaka, Qur'aaniyanke mo teddinaaka, ko ŋarɗi ko yooɗi mo haandinaaka. Mbayliigo ngardunga e cattuka, ɗo ɓooydiigo wootini mo mettuka, ngam aduna ko itta ko watta ka. E kala tuma taƴoowo jolle, naatoowo e dulɗe ƴeŋta e pooɗe, ɗo omo yiiloo jaynorɗe, ciloowo baaji haɓɓa tedduɗe, omo dagdaggina e boowe juutɗe, o arta juuɗe ina putti baawɗe. Ɗo ɓernde metti e hannde gonaaɗo, ɗo yiili hoore e hanki giwaaɗo, ngenndi wele hoodde birnaaɗo, ɗo o tikkatnoo o wona tefaaɗo, ngam banndiraaɓe catinooɗo, mette e mbelamma denndanooɗo. Ladde dahii ɓernde wostiima, ngoowka e bewre pirtiima. E mbaadi ngondi o dartiima, ko o findunoo ɓoccitiima, nde o arti tawi heewɓe mbirniima, ko o ɗaccunoo kala wayliima. Wolde men. Wune e poolgu njenngi, bawɗi piyi piiti, tanaa toɓi toɓti, rimdaaɓe kiiɓe kaaɓi kaɓi, ɗo wullooɓe goonga ceerti, wonɗo pene ndoorti, daduule jamfa ŋeerti, ɗoon yaakaare silti. Tinndaama daaraama, dental goonga luukaama, koongu e yeengo nootiima, pusgu e cargu njaaliima. Jiiduɓe ɗo pay kawrat, monaaɓe kay ndentat, mo yiɗi juuwde leppat, jiɗɗo juulde kay laaɓat. Teskoɗen ko yawtunoo e ñalawmaaji, yoga e majji ko darti sunooji, mbatten e majji hakkillaaji, kewlanoɗen ɗiya garooji. Wolde men ko goodal, gooto fof yo haɓa e luural, daroo dadoo adda ballal, kala ko nafata en yo weddo caggal. Mbayniigu. Yoomre koye dawi, terɗe teddi, gite ngaal ngaal limbili. Ɗemɗe tonngaama lefi, nane coccondiri ceerti. Ko ɗoon lemaali lomti, ngonka kesa naati. Miijo ruttoo e ñalli, ɓernde awa jammaaji belli, ɗo jeewte e paykaaji njaalɗi. Ma denti cikiɗaaji lesɗuɗi, ndeke dunaa ko sahaa e sahaaji, fof heddotoo ko e meeɗi. So wel so mettu ko ɗoon haaɗi. Jaadugel guurdegel wirniima, bempeƴƴe ngoƴo kartiima, e nder maaje gilli ciirtiima. Diwe gawooje fof ceediima, njoomnii ka jolaama, yolnde yeewnde faliima, bayrondiral hoɗiima. Ɗo sukki fof ma seru, ko renndunoo fof ma sertu. Ndiko kala kala en ma nattu, ko ɗo daasa mbootu, kono ko to doga jaartu. Aduna ko saati e saatu, weliino hanki kono hannde sattu. Sahaa. Jammaaji teskiniiɗi mbaalaama, beetawe belɗe mbeetaama, jolle e jolle njolaama njooɗaama, ɗo wuuranoo mbelamma e weytaare, ɗo sehilaaɓe cinndaa feloore, pooye maɓɓe njeynudii manoore, ɗo jolɓe njiɗi yiyeede ɗo maɓɓe, jeewte e paykaaji ko ɗo maɓɓe, boomi e sagataaɓe fof ina njeeɓa ɓe, surgoyon cuunayon ina pewjana ɓe, yiɗɓe e sehilaaɓe ina nantina ɓe. Naange maɓɓe ko nge yontaaɓe, saasnoonge ɓerɗe sagataaɓe. Hanki jeewte amen ko binndanɗe, ɗo ɗe njangtanoo fof ko beytanɗe. Wonaa wasu ko dokke peccaaɗe, Hamdin ko gooto e marɗe ceettanɗe. Gorko mo jaataaro ko tawaaɗo baɗde, hannde ɗe laatiima pillanɗe. Ndeke aduna ko jontanɗe. Bawɗi cagataagu tunngiino, jimme e semmbe ngardiino. Ɗoon gilli goonga e goonga pooliino, tuuma e sicceeji toowiino. Nannanti e biyaate kaljiniino, kono ɗamaawu gaño sooyiino, hanki weliino kono muusiino. Gofaali dawaaɗi. Jahoowo heewataa jeecaali, so naange fuɗii werloto caafaali. So lewru ummiima yaynoto jookli, jeddo haɗataa naange fuɗde, jaɓde e salaade fof haɗataa jaayre feeñde. Ko jikku moƴƴo woni cuɗaari aadee, ko oon neɗɗinto neɗɗo haɗa ɗum ooñaade. Ɗo ndariɗaa aɗa golla, ko ɗoon njiyataa ɓee no malla, wonaa eɓe mballa, kono inni maa ɓe njolla. Ko fuɗi e ko takki jiida, ɗo manoore e nafoore paayda. Nde yolnde juuti ko ɗoon seernda, ko ɗoon puunti e mette maayda. Ɓey nguuri ko e ñiŋoore, mbele ɗum ko fawoore? Alaa, ɗum ko ngañgu e yoolaare, kono gulaali ndognataa jullaare. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, dingiral men Da Dia Ba Jamma Bela, Da o ko dingiral, Dia o ko Jamma, Ba o ko Bela. E dow gardugol Hamidou Ndiaye, ceerno men, jaalal leñol ngal, en nduwiniima denndaangal juulɓe kala, yo Allah juutnata balɗe mumen, moƴƴina battane mumen. Yo Allah juutnu balɗe men, moƴƴina battane men, enen denndaangal ɓiɓɓe fulɓe e juulɓe kala. En nduwiniima kay denndaangal maayɓe juulɓe kala, nde yurmeende Allah wonata e maɓɓe, nde aljannaaji Firdaws ngonata foftede maɓɓe, nde malaykaaji yurmeende njaɓɓotooɓe. E ko wonaa ɗum ko, en nduwiniima ceerno men Abdoulaye Ali Diallo Dialis, yo yurmeende Allah won e makko. Ngarten e yimre makko, jaɓande leñol. Jaambaaro jaasata leñol, jaɓat jaɓana leñol, jaakata jaakna leñol, jamfotooɗo jalkita leñol, jaasat jaasna leñol. Jikkiiɗo jikku leñol, jibinat jaambaaro leñol, jam waɗa jaalo e leñol, jeerinke e jenngello leñol, jaalto e jaalaalo leñol. Jeyaa ko e jaɓanɓe leñol, jimoowo jimɗi leñol, jiiɓata jibinande leñol, Jeynaba. Jinngantu leñol, jeyi maa ko jeyi leñol, jam maa ko jam leñol, jamaanu men jaɓanii ngol leñol. Jarlitiiɗo jibbilanii ngol leñol, juumata saka juumna leñol, jeytaare ko e jagge leñol. Joomi am, jaɓan ngol leñol, jiyaaɓe ma, jaɓanɓe ma ko e ngol leñol. Abdoulaye Ali Diallo Dialis, gorko mo Mboyo Waha, kajjorgal Cinooji, yo yurmeende Allah won e makko, malaykaaji yurmeende njaɓɓo mo. Min winndiyanke. Min winndiyanke jooɓiiɗo kuɗol, nguurndam renndo jogiiɗo kuɗol. Mi miijoo ko heewi, mboɗo winnda e ɗerewol, ko ɗoon tan nganndumi mi nafoore ganndal. So mboɗo saakta binndol, mi wawlira ɗemngal. So mboɗo yima, ɓe cikka ko koyɗol. Nde taw noon mboɗo gooŋɗini gannde ko nulal. Jokku binndol haa yeeso ko laawol, sa gooŋɗini tinndol rewnu e ɗerewol. Winndu, wittu, mooftana daartol, kala joom kuɗol yo teeŋtin kulol. Winndiyanke, mogiyanke noddi ko tinndol, tafooɓe renndo yo ngardin nuunɗal, ɗaɓɓoowo ganndal yo famɗin ɗemngal, yo tekku naamndal o roondo keɗugol. E kuɗol Mamadou Dia, giɗo ngenndi Pulaar, gorko mo Fonndu Jeeri, ngenndi seeremɓe e waliyaaɓe, e sowto Pullo Bewɗo, hoodere jamaanu Fulɓe, gorko mo Cooga. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, dental Jamma Bela, Jamma Bela ko hetto mbela, Jamma Bela wona ala ciri e saaño saka gela. Jamma Bela ko kolle e ñaañooji woni ko juunira e gardugol Njaay Haamidu Njaay, Njaay Jaata, Njaay Winnda Saata, Njaay Haaɗani no Kaata. En njetti Geno jam baɗe baawɗe, tagoowo mo disnotaako, nawtoowo mo waynotaako, nulɗo e meɗen jurumdeero. En njuuli Annabi labaaɗo, kodda annabaaɓe, timmuɗo, timminɗo nulal. En calmini denndaangal terɗe Daaja Ba. Yo Allah yurmo yaafo ceerno men, Ceerno Abdullahi Ali Diallo Jallis, gorko mo Mboyo e Waha, kanndorgal ceelooji. Mboyo e Waha ko winndirooɓe daha e kala saha. Yo Geno moƴƴe makko. En ngarii tellaade ngam tellinde jime, hay so tawii ko seeɗa. Ɗum noon en calminii denndaangal galle o kala e mbaadi kuuɓal. Ma en ngartu jooni so Geno haaji. Sagata leñol. Aan sagata tiinniiɗo, hoore mum tiiɗaaɗo, pinal mum caaktoowo, jamma e ñalawma bittoowo, ko nafata leñol binndoowo. Sagata leñol. Hujjaaji ɗemngal jooltoowo, añɓe Pulaar kiwoowo, gannde mawɓe caaktoowo, katante leñol jaaliiɗo, harbiyanke coftuɗo, jaaliiɗo korsuɗo kiroowo. Sagata leñol. Guurɗo teelɗo jawaaɗo, winndiyanke jeewaaɗo, aadiyanke keɗeteeɗo, pinɗo paamɗo jontaaɗo. Kuɗol Mamadou Samba Dia, giɗo ngenndi Pulaar, gorko mo Fonndu Jeeri, ngenndi seeremɓe e waliyaaɓe. Daaba. O daaba leeli yaadu, ko baamula famɗi haaju, hay piggal yonaani waaju. Mboɗo hartoo bereeji ɓadaaki, mbirtiiba kala ɗaccami e yolnde. Ɓe moosa, mbeyna juuɗe, dogdu daaba fotaani ɓuuɓde. Bereeji ina ɓeydoo woɗɗitaade, ngal kolongal jeyi njaatiraaɓe. Seeɗa mi telloo e yaadu koyɗe, ndeke daaba ina foti yaawde. Hay eelto fotaani ɓuuɓde. Dartotoobo haa ngobba yawta, baadey ustaani joote. Pottumi e dawnooɓe ina ngarta, ina coppi piice ina ƴakka. Mi fellitii ruccitaade, haa janngo mi dawra koyɗe, mi jolda e jolnooɓe hanki. Mamadou Samba Dia, giɗo ngenndi Pulaar, gorko mo Fonndu Jeeri. Fonndu. E hey ma jahoowo to Fonndu Jeeri e Naanaango. Fonndu ngo wuro malaango. Ngenndi seerenɓe e waliyaaɓe duwanaango. Yottinanam giɗo ngenndi Pulaar hoofnaango. Weeɗanam duɗal Pulaar to Fonndu hinnaango. Hirjannde nde fulfulde suɗiraango. Moƴƴere teddungal mahiraango. Geno danndungo kata e manaango. Duule ndenta ƴooga ndiyam yiyee majaango. Toɓa juurta e ngo toranaango. Enɗam jokkoowo moƴƴere ko tijjanaango. Tooɓre e telɓere suranaango. Ñande ñalɗi pinal diiranaango. E kuɗol Mouhamed Diallo, sawtowol Diallo Maymouna Oumar, debbo mo Heelanŋe, feewde e giɗo ngenndi Pulaar. Ɓe kaali, mbii ɓe kaali haa daade caali, ninooɓe kaali, miijooji moƴƴi ɓe lelni. Ɓe kaali, ina selli ɓe kaali. Ɓe kaali e dente, ɓe tindi ɓe ndaari, ɓe cooyni ko arata ellee wonaa ko wirnii. Ɓe njeertini ɓesngu, mbeɗa wooda ko reentii, jammaaji ɓuuɓɗi e kelle ceeɗu, haɗaani ɓe ndarii. Caɗeele kolndam taamaake e nder jolde ɓe njaari, sokeede, joñeede e golle riiweede fof ɓe kawrii. Rafiiji muusɗi ngam ŋakkeede ɗoyli ɓe nguurii, ɓe kaalii, ɓe kaalii haa heewi ɓe kaalii. Ɓe kaalii, dental ɓe noddii, ngootaagu ɓiɓɓe leñol ɓe eerii, ɓe kaalii, etee en nanii, waɗde ko jaɓde tan heddii. Ɓe kaalii, so leñol janngaani, ɓamtaare maggol ina heddii. Ɓe kaalii, jananal ko nanndo jananndi, hay so haarii, tawata ko won ko heddii. Ɓe kaalii, ɓe kaalii. Ñande kala he tondumaagu ɓe keedi, ɗaɗi ngasee, korte mbeddee, hay gure eɓe njaltinee, kono haɗaani ɓe kaalii. Ɓe kaalii. Ko wuuraa ɓe cifii, to fayaa etee hannde won heen ko yiyaa. Ɓe kaalii, hoto bannde geddu mbeltoɗaa, tawde aan a haarii. Ɓe kaalii. So bannde hisaani, hoto sikku aan a daɗii. Ɓe kaalii, so dutal juuriima e hoore bannde, yaawno ndiwaa, so ngal haaraani, ko aan ruttanaa. Ɓe kaalii, so eɗen ngasa, ɓeya ene njoorta, ka yaajat, kono luggeeki en ndañataa. Ɓe kaalii, so leñol wontii ko ngalu tan ardii, gacce e neɗɗaagu caggal ngol heedni, ɗoon ɓoomaare e caɗeele maggol ɗookii. Hanki, Amadou Hampâté, Murtuɗo Diop, Yero Dooro Jallo, Elimaan Gamaaji, wooro ko woni ɓe kaalii. Abdoulaye Ali Jallo Jallis, Katante Leñol, Haadi Malick Sy, gorko mo Korkojel, Daande Beelal, ko woni ɓe kaalii, ɓe kaalii. Haalaaji maɓɓe haa jooni ine keddii, haa hannde tinndinooɓe pinndina eɗen njogii, ete haaletee maandinee hannde weeɓii. Ɓe kaalii haa daaɗe caalii, ɓe njehii. Kono ellee ngoƴa ko hannde ɓeydii, won e maɓɓe he wolde ndimaagu keddii, tawa jawdi aduna alaa heen ko ɓe paggii, ko golle e ɓamtaare leñol wonnoo ko ɓe cabbii. Hannde yoga heen e maɓɓe leppi leydi nana tuɗɗii, leppi ɗi ɓe mbannoo hanki hannde nana carii. Ɓe kaalii, ɓe kaalii, ɓe kaalii. So tawii ko laamɓe e ngol jogii, alduɓe e annduɓe ngol ɓuraaka e dow leydi, en paamii ko nafooɓe nafta ngol horii. So annduɓe e alduɓe maggol ndentii, laamɓe hakkillaaji mumen e maggol mbattii, kala ko ŋakkunoo en ndañii. Ɓe kaalii, ɓe kaalii, goram wallaahi ɓe kaalii. Laamtooro Sal Abdul Tokosel mo Ndulumaaji Dembe, ñande 31 goo lewru hitaande 2023, sawtowol Faati Idili, debbo mo Giray Rewo. En caltiima. Kala gooŋɗinɗo mi, mi gooŋɗina ɗum. Kala jedduɗo mi, mi yedda ɗum. Holno gondigal aaɓnortoo? Holno leydi mahortoo? Tawa e ɓiɓɓe mum, ɓee ko gooŋɗinaaɓe ɓamtaaɓe, ɓee ko yeddaaɓe hutaaɓe, ɓee ko urateeɓe fompateeɓe, ɓee ko suurkinteeɓe tunwinteeɓe, ɓee ko ŋabbooɓe ŋabbinteeɓe, ɓee ko lumminteeɓe samtateeɓe, ɓee ko dañɓe dame dañal udditanaaɓe, ɓee ko waasɓe pallanteeje damal sokanaaɓe. Ɓee ɗemngal mumen ko hisnooɓe danndooɓe, ɓee ngal mumen ko ko welsindaa hutaa holi faabotooɓe. Ngaree, ngaree njooɗoɗen hakkunde diŋiral, hannde ko ñalngu kaaldigal e diisnondiral. Kaalen pewnen leydi men, ɓuri ndeƴƴen haa leydi men firto e juuɗe men. So goonga anndaama rewaaka feere wonde ƴeewee. Eɗen njiɗi dental gaddanoowal en ɓamtaare e peertal, ñiɓingal e calɗi nanondiral e potal. So ko ngal wonaa ngal puccu e baɗɗotooɗo ɗum jooɓiiɗo jimol, mbiɗo waɗɗo ma fii ma, ɗo mbelaami mi naw ma, e ko mbelaami mi waɗ ma. Eɗen ndenti oon aadi, hoto mo firi, Murtuɗo Samba Diop.